نستكبره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد إن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار قال إمام المحدثين أبو عبد الله البخاري رحمه الله باب سورة الهجر قال مجاهد صراط علي مستقيم الحق يرجع إلى الله وعليه طريقه لبإمام مبين على طريقي وقال ابن عباس لأمرك أي لعيشك قوم منكرون أي أنكرهم لوط وقال غيرهم كتاب معلوم أي أجل لو ما تأتينا هل تأتينا شيا أمم والأولياء وعيبا شيا قال ابن عباس يهرؤون أي مسرعين إمام البخاري رحمه الله تعالى odoy wangina hande yoga tafsir kalimat asuratul hijr suratul hijr dum makkiya surawol man gol do mari karfeje ujune jeedidi be temedde jeego be hande sapande jeego den gol do mari hande kalimaaji temerre jeego be sapande joyi e nay den imam al bukhari rahimahullah o bi mujahid bi siratun alayya mustaqim dum datal on do am daro dingal ko bosi ngal biite al haqqu gonga al haqqa gonga yarju ila allah o lortan heedi alla bangido teddudo wa alayhi dariquhu heedi mako on datal mako o so ititto ay bi imamin mubin do ha datal hande bangungal hande imam kala hande ko tokkete lawol do wi'e imam ngam goddo do tokkingol dilla patakewol derewol bo do wi'e imam ngam goddo do tokki derewol man hande janga ban masalan e hunde do hajaw mirawo tabaaraka wa ta'ala bolli ha hande surawol isra hande ha labi imamin mubin wato hunde tokketende wi'ete imam masalan bangido teddudo bi yoma nadu kullu unasin bi imamihim do dum kidde dum derewol mabbe wa kullu shay'in asaynahu fi imamin mubin do bo dum derewol mabbe mi wimon gam dum tokkete dum kala ko tokkete fu hande wi'ete hande imam den ha hande bolirgal himbe bo atoto wimon bana hado aje on nanta be ngatta ha ha mamlaka imamana do ardido leddi biete imam man do fiddari ki haddatal wa kalamnu abbasin abdullahi bi la amruka do mana may do la aishuka ato ngundam mako bo balde mada on hunorimi yo wa qaumun munkarun bangido teddudo wi hande de himbe do warani annabi ludum o wi on himbe on yankirtebe mi andamon mana ankara hulud annabi ludu hande yankiribe andabe wa qala ghayruhu burna futo imam al bukhari bi ma qala ghayruhu do man do qasim ibn salam on biite abu ubayd al qasim ibn salam o bi kitabun ma'lum ay ma'lumun do ay ajal ato ha ajal on biite non o law ma ta'tina je jawmirawo bi ha surawol man do ay manama halla ta'tina kuntu awarani amin shia indo mana man umma min umma toje ay wal awliya be awliya ay ban biete shia wa fi shia wa qala ibn abbas abdullah bi atayo yuhrauna je jawmirawo tabaraka wa ta'ala bi ha surawol man do ay himbe man do be wari be do yawdo musri'ina be do yawdo lil mutawassimina ato halku ka be do latti dum aya on halin nazirina on biete mutawassimina sukkirat ayununa je be bi'ata do ay ngushiyat gidde amin hande suddama min gi'ata on burujan je jawmirawo wi hande o jagni asamaji be buruj do
dum manazilun lishamsi dum kode jipporde hande nange wal kamar be hande lewru lawaqah lawaqah do hande kuje on je dabno jikobo hande je watani hendu on o biata lawaqah wato hosan hande do pindi gorki ya fiyana hande debbi den hande dum rima kanju wadi o bi lawaqah lawaqah man do dum hande dum narge wolon hande o biata dum ha do wato malaqahun majum mulkiha je hande ramnata hama indo ay jama'atu hama mobgal hande lofre bietenun waddin almutagayyir be lofre hande gailitide almasnun do bo ay an mansub kaccudum ay taw la taw jal je jawmirawo bi hatun man do manama lata khaf tata akula den bo kokuti adabir alqaumi do ay akhirahum ragare mabbe hande halkama e hajaw mirabi labi imamin mubini do al imami do ay mata manta ko ayaki wakta daita bihi atoki ayaki dum wato asaiha asaiha nangi bedo ay al halaka halako on biite asaiha wo kangodo naam qala babu qawli illa man istawaqa as-sam'a fa atba'ahu shihabun mubin qala haddathana ali ibn abdillah qala haddathana sufyan qala an amr أن يكرم عن أبي هريرة يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا قضى الله الأمر في السماء ضربت الملائكة بأجنحتها خضعانا لقوله كالسلسلة على صفوان قال علي وقال غيره صفوان ينفذهم ذلك فإذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا للذي قال الحق وهو العلي الكبير فيسمعها مسترق السمع ومسترق السمع هكذا واحد فوق آخر ووصف سفيان بيده وفروج بين أصابعه يده اليمنى نصبها بعضها فوق بعض فربما أدرك الشهاب المستمع قبل أن يرمي بها إلى صاحبه فيحرقه وربما لم يدركه حتى يرمي بها إلى الذي يليه إلى الذي هو أسفل منه حتى يلقوها إلى الأرض وربما قال سفيان حتى ينتهي إلى الأرض فتلقى على فم الساحر فيكذب معها مئة كذبة فيصدق فيقولون ألم يخبرنا يوم كذا وكذا يكون كذا وكذا فوجدناه حقا بالكلمة التي سمعت من السماء قال البخاري رحمه الله باب إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمرو بن عكرمة عن عباس عن أبي هريرة يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا قضى الله الأمر في السماء ضربت الملائكة بأجنحتها خشعا لقوله كالسلسلة على صفوان قال علي وقال غيره صفوان ينفذهم ذلك فإذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربهم قال الذي قال الحق قال وهو العلي الكبير فيسمعها مسترقو السمع ومسترقو السمع هكذا واحد فوق واحد ووصف سفيان بيده وفرج بين أصابع يده اليمنى نسبها بعدها فوق بعد فربما أدرك شهاب المستمع قبل أن يرمى بها إلى صاحبه فيهركه وربما لم يدركه حتى يرمي بها إلى الذي يليه لن إلى الذي هو أسفل منه حتى يلقوها إلى الأرض إمام البخاري رحمه الله وفي لها علي بن عبد الله ابن جعفر السعدي هيئة الوادي ما يتمر ديدي بسبان دتاتي إني ودمر حديث يتمر دتاتي بتاتي هجام أسهي للبخاري
kan kon mu Bukhari ba tar masdan gartu nafsi inda adin illa inda Ali ibn Abdullah Imam an-Nasa'i bi ka annahu khuliqa li hadha sha'n atamma Allah tagi mun ga wa anda hadisi ji annabi jo sallallahu alaihi wasallam amma ba wado be dubiya o jabi han mina gon wadde mu muslim bo filla nay mun den Imam Ahmad acciti onado acciti yonugo somugo den Ali ibn Abdullah ibn Ja'far qala haddathana Sufyan be wadi jamanu fado buran be andugo ellaje hadith kanko on bo Bukhari man fe'ini deftere mudum do mako e do mabbe den be Ali man do sai hadiseji nay on Ali luri be Bukhari den gonga bo par wondi be Imam al-Bukhari ha sahu go deftere qala haddathana Sufyan dum Sufyan ibn Uyayna kenya mi wolwani mun hala Mu'tazila be mu fuddi hande itizali a firqaji islama man do di juyi to amma firqaji didi on buri torrugo islama be himbe islama bana Mu'tazila be Shi'a ko wadi hande be barata himbe ha be bari modi be islama dum pat hala hande Mu'tazila be laari umara be holli dum hande itikadu man do hande dum dina be marmarni himbe do man haragare dum wangani be na dum hande dina labkabe acci amma arti torri modi be islama ko duudi qala haddathana sufyanu ibnu abi hilalin al-makki mai tamarra be safande jenai e jetati an amri dum ibnu dinari jawmo go jaade goddo makka an ikrima dum maulamnu abbas mai tamarra be jeedidi an abi hurairata ha abu huraira yablungu bihi nabiyyi sallallahu alaihi wasallam do ha singa siangul adai dum raful hadis o yotti dum hanu lado Allah sallallahu alaihi wasallam on wi iza qadallahu al-amra fi sama to Allah hiti wadgo hunde ha asamaji darabatil malaika diga hadon afaman hande amintum man fi samai an yasifa bikum al-arda to Allah sendo subhanahu wa ta'ala haji ha asamaun woni kam aqida je ash'ariya do fu dum faru on do der aqida Mu'tazila kanju on wari hado man do hande sharri himbe no duudi aqida hosatake sai ha deftere Allah be sunna annabi sallallahu alaihi wasallam onyi wato imamul haramaini abu muhammadul juwaini odo wala hande hujja odo riwa hande jiha odo riwa jiha odo riwa jiha sai goddo fere bi mu ya imam yeccam le hunde fitriya dum tagadi on Allah sendo tagribi adama ko do wollo hala Allah sendo do tora Allah sendo o larata hande nyamo o larata nano hakkilo mako pat herdo on woni do bono dum woni kambe bonane ma ko wolwa on be fe anta ko hakkilo hiti do wi'a dum kawadi wol akliya sai hande o wembi bawo manon o wi'a ta rakibtu bahral azam wa ngustu fi kulli shay'in naha anhu alul ilmi fi talabil haqqi fa ha an rajatu amutu ala aqidati ajuzati min ajaizikum ya ashabina la tastangilu bil kalami walau araftu annahu yablugu bi ma balaga bi ma tashagaltu bihi o bi mi ba'i ma yo mango mi yini hakala ko himbe andal hadi har abitu gonga ndaya mi lortake mi do maye do aqida fulde bonde fulorobe ejima ya sobirabe am tata suglore ilmul kalami wal falsafa to mi andi dum yottin tam ko dum yottini am do mi suglortake be man wigo mako hande woni important ha bolle do wigo mako mi do maye do aqida fulde bo ndel fulorobe jimon ato aqida fulde bo man do wigo hande mi nuddini Allah sendo subhanahu wa ta'ala mi nuddini bo ko o wi do ko muyi mi nuddini lado Allah sallallahu alaihi wasallam mi nuddini ko o wi bo ha hande mi nuddini ko o wi ha do ko o muyi wato ko luti tafasil do hato mi wadani mo ha fisama darabatil malaika malaika fiya bi ajniyati ha be bileji maji khushaan ko hadaan khudaana yankin goli kawli hi ngam kongol bangido teddudo kal salsalati do bana hande sallallu ala safwanin do tabare qala aliun bi abdullah ibn jafar bi wa qala ghayruhu ato holli ma o jangi ha goddo fere ko luti sufyana o yecai o vi safwani tapare yamfuzuhum zalika bulwadun do wura yottabe be nana fa iza fuzia den hollima bolle Allah sendo subhanahu wa ta'ala nanete
be nofur bana no dum woni nonno sunna annabijo sallallahu alaihi wasallam wangini nonno Allah sendo tabaaraku ta'ala volwani annabi Musa alaihi salam wa kallama Allah Musa taklima kanju fu don der usulul itizali je bi kalamullah makhluq den faiza fuzia de tawe hande hunca ma an qulubi wa acina berde mabbe kalu bi ma za qala rabbukum ko jawmirawo mun wi do dum tauhidur rububiyya ko tauhidur rububiyya do ka hefer be fudo andido kanjum on wato mere watta hunde to bi ma kuje gadaade do pat Allah sendo subhanahu wa ta'ala allazi jalla dhikru wa sana'u kanko on tagi dum wato asekata ko haman gam wala goddo wala tagadi je wari bi kanko tagi abiyan mo tagu irin man illara to tauhidi man do dum tati biyata ke hande goddo mo anda bi hande himbe sunna senditi Allah senido hande tati a nano rububiyya ka andugo Allah sendo kanko on tagi ko dum fu o mari den uluhiyya do gotingo Allah senido subhanahu wa ta'ala be dewal do datal nulado mako Muhammadun sallallahu alaihi wasallam den bo hande diga rabbudo dum inde on der asmaullahil husna o dum mari inde be sifaji di 99 to bo pat ko wiete ha tawhidi fu mansha umudum deftere Allah den bo bayanu mudum ha annabi jomin Muhammadun sallallahu alaihi wasallam qala rabbukum dum jawmirawo mon bi qalu allazi qala ko bi alhaq goga wa huwa aliyu kanko on bangido alkabiru mawdu to bo mi yetti mon kala mo andi Allah bangido teddudo fu to nini o joni inde Allah sendo tabaaraka wa ta'ala o haadata do non seto waddani mo mangtore e jalla dhikru huwa sana'u fa yasma'u ha mustariku as-sam'a den hande heditobe heditobe hande bolide bo kambe bo sebe nana o mustariku sam'a ato wujjobe hande nande bo ha kaza banni wahidun fawqa wahidun be ruba otiri on sufyana wa wasafa sufyanu Sufyanu sifani hande Ali ibn Abdullah bi yadihi be juude mako farraja den o yajjini baina asabi yadihi al-yumna hakunde koli jungo mako je nyamo baduha badan yoga mudum do yoga foko badin do yoga e farubba madudi hewi atraka shihabu sungu mere hande hewti al-mustami'a hedito man kabla an yarmiya biha yesu hande o fide be man ila sahibihi asoba joma ko fayakhriku fayukhrikuhu den hande dum wula e odo man do hande hedi to man do ngam bulna fu de annabi jo Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anela be ginnaji man jiyata wujjabolle ha do man do e tay o dedo Allah asamaji man do hebbinama be hande ayno be hande kode ato jebudu kanjum on Allah bangido teddudo wolwi ha suratul jinni den warubba madudi heewi lam yudriku o hewtay dum hatta yurma biha ha o fide be man ilal ilal lazi yalihi har moye heddi be mako ilal lazi hu asfala mon les min hu heddi mako hatta yulku ha be sakkine ilal ardi ha lesdi warubba madudi heewi qala sufyan sufyan ibn uyayna bi hatta yantahiya ha dum hempita ilal ardi ha lesdi fatulka se hande bolle man sakkine ala fami sahiri do hundo ko siro hedi ko be sakkina ma burna fu ke to be hebi hande bolle gotel man do be jillan dum be hande fewre wa anna zananna allan taqula al insu wal jinnu ala llahi kadiba ato jangni min viugo hande jinnu man do di fewan bana hande bi adama yardata hande ndiyam nono di yidi hande fewre den aten gani qala hadathani ali ibn abdullah qala hadathana sufyan qala hadathana amrun an ikrima an abi huraira idha qada allah al amra tu allahi fi zada obeddi wal kahinu be hande gumejo an budejo qala wa hadathana sufyan bi andu wa hadathana sufyan do kapadum dum ali ibn abdullah ngam imam al-bukhari hewtaki sufyan qala amrun wa bi amru bi samitu ikrima qala hadathana abu huraira minani ikrima man do wi'a hadathana abu huraira ngam hadisul je arande an abi huraira ta hadisu hakune mabbe vangi hado holdina ma hande tadlisu
kala iza kada Allahul amra to Allah hiti fi kala ala fami sahiri do hande be sakina dum ha hunduko siro qultu li sufyana bi ando mi vi sufyana do nadum imamul bukhari amad mu ali ibn abdullah ibn jafar anta samita amran an o sufyana ali bi ta sufyana mu yaina anani dum ha amruna kala samitu ikrima minani ikrima kala samitu aba huraira kala na'am ubihi pat samitu mando don talisu wala kala qultu li sufyana mi biata sufyana fahin mo biata dum kapadum ali ibn abdullah inna insanan goddo fere rawa anka kayum ufilli hama an amrin an ikrima an abi huraira yarfa'uhu annahu qara on mando o jangiri fuzia ko fuzia kunchama kala sufyana Sufyan bi hakaza qara amru banni amru nu dinarin jangir fala adrimi anna sami'ahu hakaza unan dum bannina amla qala sufyanu ibnu uyayna bi hi qira'atuna dum qira'a amin hande himbe makka na andi hadis wa dawati ne to patul fa ala fa misali fa sayati maha yakzibu ma hasike je do manon abina je arande na so wa safa sufyan farraja baina asabi yotti tonna jangwa hatta yulquha ila al-ardi wa rubbama qala sufyan hatta yantahiya ila al-ardi fa tulqa ahim fi dahedi leddi ha hundo ko hande siro fayadibu ma'aha 100 kizba o fewa be man do fewe ande temere to do ndika di alorti ngam burna fu ko min andi na kanko man on tan fewa tawato ginni man on to di nani burna fu di jillata hala man hande be fewe man den di yottina ha di jottinta man to amma ndi hande sobiraa mabbe latti hande fewo be yin ginnaji kambe fu be lattan hande be fewo be masalan yotta himbe do moccha himbe den be man do wi'a be do volda hande be ginnaaji to do faluta nabba goddo anda voldugo be ginnawol na dum karama na dum teddungal den burna ko volwata man do dum fewre ngam goddo fere ha der moccobe man do o voldi be ginnawol man do o wi'ata ginnawol man do nani irin banni do wi ta fewami se ginnawol man jali bi mo hande o mi feni ma fewgo yande mi wi ma debbo kaza mo yamin diyam ha sare dada debbo ma kanko wadi kaza a jabaino na wolli mo fewre kam wato o jabi duddu na timmi fayasdu ma ha ni atakin ba o fewa o jilla be man fewre hande temere hawtade gonga gotel fayaquluna alam yughirna yawma kaza wa kaza yakunu kaza wa kaza o yicai amin yande kaza lattan kaza na wajadna haqa min tawi dum gonga il kalimati allati sumi'at min as-sama' do do dum kalima wal je onani bu asama kan jon esta tabe be jaba fewre man do timmi tawi do ka ba do sin e takku ala babu qawli wa laqad kadzaba ashabul hijr al mursalin qala haddathana ibrahim ibn al mundhir qala haddathana ma'an qala haddathani malik قال عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لأصحاب الهجر لا تدخلوا على هؤلاء القوم إلا أن تكونوا باكين فإن لم تكونوا باكين فلا تدخلوا عليهم أن يصيبكم مثل ما أصابهم قال البخاري رحمه الله باب ولقد كذب أصحاب الهجر المرسلين haqiqa himbe hijir himbe wumore be fewni hande nulabe ko wadi hande be wi'ata ma be fewni nulabe nelaado mabbe on be fewni amma fewnugo modo se lismini hande fewnugo annabo en be fu mabbe banno alama man wangi ha hande deftere Allah tabaaraka wa ta'ala ha wi'ata amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa rusulihi do to goddo nuddini Muhammad sallallahu alaihi wasallam dole o nuddina nilabe Allah pat
to afewni goto den nelabe Allah ban to afewni be pat ngam neldo be ande dum goto den yajibu lirusli kirami sitku amanatun tablingu hum yahiku be pan mabbe be gondube hako be wiata do nonnon amana je Allah eftin be hewtina hande ummatore jiyabe mako bo hande be hewtini wala hande sigugo do kaje lewol mabbe on sai kayimbe hokkata do bo dum tumugo be hande be soinde yottungo hande nulal no hande na qala haddathana ibrahim ibn al-munzir qala haddathana manun qala haddathani malikun an abdullah ibn dinarin an abdullah ibn umar radiyallahu anhuma anna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qala li ashabi al-hijr la tadkhulu ala haula'i al-qaum illa an takunu bakina fa in lam takunu bakina fala tadkhulu alayhim an yusibakum misla ma asabakum imam al-bukhari rahimahullahu ta'ala wa fil lihar ibrahim ibn al-munzir ibrahim ibn al-munzir ma itamarra bi sapande tati jeego qala haddathana manun manun dum innu isa al-qazzaz dum goddo madina kanko on janganta imam malik o ma itamarra bi sapande jeenai imai jeedi ko e jeetati manun no isa be pan man fillani mo qala haddathani malikun imam malik ibn anas ibn abi amir al-asbai ma itamarra bi sapande jeedi de jeenai an abdullah ibn dinari mai temerre be nogas e jeedidi an abdullah ibn umar ibn al-khattab al-adawi radiyallahu anhu ma kanko e babi ko anna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qala li ashabi al-hijr nulado alla bi himbe hijr la tadkhulu tanasi ala haula'i al-qaumi do himbe bedo nokkure mabbe on viata illa an takunu bakina seto on lattake on voyobe on do voya fa in lam takunu bakina to on latta on boyo on do boya fu falatat hulu alaihim tanas do mabbe an yusiba kum no wafa man mislu yaru ma asabahum ko wafi be ko hande sare on atawi hande de geddal wadata har mare a toto be sorrani mata so amma sare je salihi en do bo do bo hande sodu do mari alfalu je khairu haton bana dum do mari alfalu je sharru atun man alhamdulillah allahumma lakal hamdu qabla kulli shay wa lakal hamdu ala kulli shay wa lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu iza radita wa lakal hamdu ba'da rida anta lil hamdi alu tabarakta rabbana wa ta'alaita alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida la nusi sana'an alayka anta kama asnaita ala nafsi allahumma salli ala muhammadin wa ala azwajihi wa zurriyatihi kama sallaita ala ali ibrahim وبارك على محمد وعلى ازواجه وذريته كما باركت على ال ابراهيم انك حميد مجيد نسالك اللهم من الخير كله عاجله واجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك اللهم من الشر كله عاجله واجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونسالك اللهم العفو والعافيه في الدين والدنيا والاخره اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات واستجب دعوه من اوصانا ان ندعوك له يا رب العالمين ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار سبحانك اللهم وبحمدك